gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. non biro hankadi ni hankadi ko haajama lay ma wax deug fa yalla parce que mi yi golle ma mi yi no jabbal ma mi yi no jaarta do e galle he kono non alay sago honto haala yetoto alay sago ko ma jot den kalde ngati gallo ko enen dindi mi non rasul to mi haalani hayla go ko yehe bangam parce que min kam hankadi monta haalde ma ande fara ay sa do wi de ko wadi wata ya hein merci ya sam bari mam non jono ko tay noddu ma pour jidde kalden so mi wi ma non certes non devoir ma ko podda wadde ko e der galle ho ñamde no yardu en do hay batte man kan machallah kon dum non tan ça ne suffit pas an est ce que de jewti bi yo aisar ko wonne makko ala hay jot pour ƴewde kanko no way ala hay temps pour joddade makko ƴeewa yeso makko liira ko woni makko suba hay kihire adena ufni debbo ma hetan ade wayno gardaro belgal cikkama to ko hande pudɗiɗa resde adama ka kelifa ala mi yigitini so woto mi ka kelifa ngati ka kelɗo fandu kelɗo kelifa wattano wattani gollirtano gollirtani ay ko cikkata ɗo ko adno o tournani tan e dow dawɗude sa sikki ane debbo ma adno fof ko ɗon tan tourni a funti hoorema min de haajam ala e ma a wiya yiɗa kam haajuma ala e am min nena haajam ala e ma mi lijjitanima mi anda ni are galle he kono ɓiya o ko baye o yiyani yumma o yiyani hay goto ko an wi certes noon min miɗa waɗa ko potimi wadde ko kono an nene aɗa foti joude rôle parent ka bamma ko an jibinimo mi wiyani noon wota resde mi yiyani wota wonde debbo ma de ɗum haajam bona hen
so jiiɗi mbaɗon ko mbelon wayno kam kono simme way say komi wondaka ɗum kono ɓiyow ƴeewa mo ƴewtinɗamo jodde makko jewtida e makko min ko mbawmi wadde mbiɗa wawi honto jettotomi kono honko heddoto hen ko an foti timminde ɗum gati ko an jibinimo mi nani kalɗa ko kadi vraiment ko kalɗa ɗo ko min ma bettam no feewi sabu Aissata mi yiyani makko min changement on walla manque d' affection mo ganduɗa aɗa waɗi ɗum remarqué e makko Jambalo baru an kalle mbeɗa salminma a jabakinde ɗum gol ɗon dernière fois aɗa waɗami adressé parole anani ana jogui ɓe kalduɗa ko wona min wona ko beddo ɓuranma ko wonɓe toon ɓe ganduɗa ko ɓen jiɗɗa haaldude ya haaldu e mabɓe woto haalde am de bar ko min haaldate ma de wona jambur haaldate ma de ata nanan ko mbimam ko oto ma haalde yam ya haaldu ɓe gowɗa haaldude ɓe wala nanan ɗum ɗum jaboɗa kam a nani kay wona ka jaaɗo bedda aɗa rokkiro hoorema ha keɓɗa ko heɓma ko mbiɗa ko ɓen ɓuranma aɗa artoɗo e galle aɗa wiya wonde koye ma kallen oto haaldema ha min aɗa addanami haala ka ɗo ala yite ko jiɗɗa yiide ko ɗum jiyata eyi d' accord ala hay probléme goto ala hay probléme goto mi andintuma gueɗel tan Aissata ko min jibinima tambe sikki mi fatta hay goto wiyami ko ni poɗɗa nihirde ɓiye walla ko ni poɗɗa nihirde ɓiye ummu e sikki duuɓi noon eɗen gonde gallo ta yidde no joguimi nde Aissata ayi korsa kadi mo joguimi o Aissata mbe sikki mi jottaka hande goɗɗo no arane haalnami holno poti wondirde e Aissata te ummu oto jiɗi Aissata wonno ɗo koye gogo makko faama nde hunde natti welde duko jamma duko ñalawma ɗum waɗi kam hokkude faamudani mo rutti galle mum Allah noon resi en reeni en ha kadi desmi Habsa te ummu gila Habsa are galle o mi yiyani hay caɗele goto hakkude makko Aissata eɓe jiɗodiri eɓe kursodiri eɓeɗen guurdi no poti wuurdude te Habsa machallah o tawi aɗa waɗa devoir ma certes Aissata fodde ma fof aɗan waɗa kono Habsa nde ari o wallima o dolnima saabu omon fijja e Aissata omon jalda e Aissata omon yaltide e Aissata fami vraiment min mi yiyani holko Aissata manquera hande e galle o ko an poɗɗa arde hande aɗa waɗami reproché te ummu o rejjit gueɗel hay soko mawne resno ɗo e galle o min komi kilifa ma gowno wonko moftuɗa on ko ganduɗa on sirlum mo moftuɗa kono fota tahde min à chaque fois mbeɗa waɗa sentir manque de respect hakkude men ummu adade adama hoɗum kalmami woto hebbinam haala faami kalamami ko an aɗa andi ko an jibini Aissata so ñaami ko min so leylima ko min so wuppanama ko min so janggoyi ko min so fawgi ko min woto hollama woto wiyam ɗo aɗa holla devoir parent maɗa ƴetta responsabilité maɗa wiya kam eyyi komin jibini mo wona goɗɗo foti yimma to min mi wona goɗɗo ay min e nder galle heɗo komi wona ɗo sera mi wona sera de aɗa andi noon komi haalnanima te woto hebbinam hen haala an no hande so woni ka jarnaɗo ndiyam galol ha taha anda to pawata koyngal ma a ƴetti debbo ma fayi ɗo yimɓe foof min a nanata kam e ɗeɗo kecceji maɗe kalta ɗo ene leere hoore ma ko kalanmami ko noon a welama a jaɓat ɗum ko
ko non wori a mettama a jaɓa ɗum ko non wori min nan ko mijoɗa e ko mbatta ha jam bona hen kono mi haalani ko wori ko responsabilité ma e ɓiye o ƴettu ɗum wona yaade tan sonnayamo gatoji yaha sonnayamo bagasuji adda ene fijje makko cikkaɗa mata ko ɗum woni o ala ko mettimo mais Aissata so ala yam no holko dañta yam mbimami a wannani mo ɗum an aɗa jogui jot mum an nde aɗa heppa ko jippotoɗa tawa o fuyomo nder suudu cokkuɗa fof mata o réglete koye dow daɗɗude ma ala funti hoore ma ay ɗum noon ka yaltan jaaha liggoyɗa ƴeewoya goɗɗum ko mbaɗɗa e d'accord kono fof tourata mi nani haala ma aɗa andi min mi jottako ɗo mbeɗa wadda ma cottumami lotmami faami encore une fois ƴeew kongi ma ƴeew haaluji kadi ɗi kaldata e yam ha gona kilifa ƴeew haaluji ɗi kaldata e yam mbimami sa timmi kilifa a woni joom galle an ka jooma galle a wona joom galle d'accord ka desnaɗo galle tan addunuma ko yewtide yam sababude Aissata haajam bona hen mi nani ko kalɗa ko mbawɗa miijade haajam ala d'accord min mbiɗa yaha dow ɗum de ko iya yahat hen alay sago jaaha ka cukki kinema koko cukka e ndiyam a wawa tukkidade sa yiyani ma nanani ma jotta a jotta ko a darata ko cikkama to tuppade e rotere alay sago ko jogui ko walla ko menuma ko a foti haalande yimɓe gattum ɗo wonani tan ko ganduɗa ko ni tan wonani mere kono noon ko woneno han fof ma juuɗen jiitu irresponsable kellifaɗo mo ganduɗa an ko an jogente galle ma a hulani a hersani aɗa wonti tan ɓoccode aɗa jale tan a jalde e jalo e ma mimi faman hakkude ma e déjà no jogori pouvoir yorde guitere to ma yorde yitere e galle ɓernde nde o jogui nde fit mo jogui o cuusal ngal nde ɗefi hawde mi bébé ha joni mbinimami ko ɗum mbiyatmami poddema rasiri hay dara wondani sona woni koye défensif woni ɓinguel nguel hande noon ko min jibini bébé Aissa kono kadi jogui hen gueɗal kadi ƴiyam ɗam ne wuli o wona neɗɗo bon waɗi annene il faut ko ballitorɗa muñal kadi mbaɗamo comprendre an resa e gallo ko an wonde gallo ma won ko watma noon ganduɗa il faut ko mbaɗa toléré so ronki tan min sa haalni kam pour min darade ko mami daro hen so Allah jaaɓi taw wona oɗon dugda même ƴeew par ce que ayi ñande no min dugdata nde ala fof ko wiyani kam konngol bongol fof o haali ko weeli e ko metti o yi ha wi eɗen ndi eɗen mbaɗa jaalo walla min komi bandi eɗen gandodiri guila e bureau et tout ça aɗa ɗum fof wona hunde yonde wona hunde fewde c'est vrai musani kam par ce que mi wayani noon déjà an aɗa andi jikkam mais ko rewɓe tan ko histoire entre debbo e debbo kala ko goɗɗo miiji tan ɗakkat ɗum e goɗɗo mais ɗum ala probléme donc ko haawi hen ko tan min koye nder galle he no jiiɗum hakkude mon ni dal wonko woni hakkude mon dal ka haalman kam on woni hakkude amen min e no jogoto lomoti fam mi wima hay hunde ala hakkude me encore une fois te oroma nanno kiram hakkude me walla hakkude ma e ko petite sœur am ko belle sœur am ɗum mi haalnima ɗum mi haltinima ɗum haydara joganakimi kadi ko wawno wonde hakkude me fof ko foti no cebde giyal mi haalantomo minima hande ala ko cuɗodirten artir hakkille ma anani bon min dal cuusal makko ngal dal nde ɗifi hawde min dal fof laaɓani hooram nde wonko woni ɗo dal mais saɗa haali ni ala probléme ma laaɓ naga kiro hiramɓe ala goɗɗum ko woni ɗe jiɗɗo fof hirat ɗum c'est normal kono min kam aɗani hande ɗi jammaji tolnimi mi yiyani mi nanani hay heɗade ni mi heɗaki saabu annore ndi ɗo laaɓtore hande e tinam woni an debbo torodo walla debbo pullo jontaɗo baɗano ma e boɗoyol e jornam so neɗɗo dañi ɗum ala ko daroto banggue goɗɗo kalɗa ko weeli de so tawi ko ɗum woni ma kañ ko noon tigui woodi moƴƴi mais min nene a majjani yiddame ma Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna,
ñiiri cengle laccire haako laru bettel baasi maaro e ko nandi hen hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko sara maymuna jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaine makko youtube kala e mon jegiɗo inde yange walla cérémonie jokkodir e sara maymuna o walluma ha beltoɗa jiɗɗo yitude oɗo restaurant biyeteɗo sara maymuna west african food adresse o ko 50 91 Ecolfax avenue Denver Colorado 80 220 jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddirkon makko nan ɗon. Adam ndiyam sa walla commencement o ham cikkannomi tan ko kiram jagguma e probléme muji rewɓe nder galleji tan kono mi jaɓatano kalanoɗa han ko fof kono joni kam soko Allah ɓerdam ƴeefi de sabu min mboɗo andi mboɗo anduma ko mboɗo anduma e fulla e fayida mi sikkani guila nden ha joni wonta ɗo tan haala binta jamma e ñalawma suba kay kiiɗe taw wona gonga e ma kono kam la moom ça devient sérieuse vraiment mi anda ɗum ko woni mi anda ko nula mi anda yimɓe ɓen ɓe hiɓe duuɗi haala wonko ɓe haalnimo fewde komi joguimo e galle on mi anda kono dal o tampini kam ha ko goɗɗo anda min andirali kam ɗum mi suulata ɓiɗɗo miɗo bonna ɓiɗɗo kono wonko woni min de kam kon ɗum nañi kam walla wonko min sabu ɗum nañi kam sabu mi tinani walla wonko mi anda walla ko holɗum dal holko poɗɗa wadde mo ham way ni en ma mo jaganma ɗo ene eɗo ranking poɗo ni en hawmo mo dari tan ni mo wiye mo bonna dewgal ma ɗum nañi kam walla min wonko mi anda hen yimɓe ɓen nde no ɗuuɗi haala te dewgal ngal fami yoron hay goto yiɗano kam sabu no komi Pulo Fuuta min mi jogikema ɗo e galle on ha heɓi duuɓi 3 si mamum ari ƴetti ɗum woni koko mosta so mosani ko mbaɗa mbiɗa ko waya dede o waran taw hono awa wiide aɗa wi o arani taw o wino ko après 4 jours mi anda 3 jours waɗa toon je ne sais pas ko to yehi sah to wimamo yaha ko wondima hen awo juɗɗi jambour ana weldani makko ta suusama ko gubbiɗomo ɗo e galle o komi namdide rek wona mi suusamo aɗa andi min no nirami ni rek mi wawa haala hewko komi suude juste andude holto wayno ma non o wino homo yaha wuuro mi anda omo ƴeewoy sukaɓeɓe je ne sais pas vraiment ko woni non heɓete namde rek accu anda ani joom doole ɓenta est ce que an huli non muraji ni omi denti tan en joom galle on ko jeeya d' accord mi wiya namdade mo gueɗel gotel ko ɗum woni holko addi cergal ma e femme lammini femme pourquoi cette question c'est juste que pour mi wiɗa mi wawa andude comme ça minnene mi wawa wadde éviter probléme aji garoji hakkude men ko taki joɗɗa hannde namdiɗa kam ɗum mais mi waɗimi expliqué ko biɗɗo tan andude pour mi wawa rentade ko way noon hakkude men d' accord femme probléme aji amen ko probléme jalousie tan ala ko ɗum ko probléme jalousie tan woni probléme amen andi bébé Aissata an nde garɗa ɗo dibi o andi o aratno o wiyomo waala suudu ma certes ko affaire o welanima an kono a waɗi ɗum accepté guila gongel ngel batte hay so ari déjà mi natti haalde haala walde koye sarama waala ha joni komin tawetamo suudu makko mi waala toon n'est ce pas kono noon
contrairement à femme kañum premier nuit premier jamma bi mo ganda on Aissata ay naati suudu problème aji ngari déjà waɗani ɗum supporté te on jamma je me rappelle très bien on jamma presque ha weeti min ɗanaki ala fof komi haalani ala fof komi waɗani o wi dal kanko o aadni Allah han o wawa wadde supportude Aissata te aɗen Aissata ko cuulen te Aissata ɗum takkeyam mi anda noon yew ɗum kam yaltini ɗum e hakkille ma sabu dewgal ko hoddiro Allah ko Allah so Allah wi kaari koye kaari wondata ala ko neɗɗo wawi hen ɗum kam an hol mustama nde ko riidam ɗo musata reedu hono ñamɗa reedu ma no musa hanki de komin yanoɓe to e restaurant gila min garti comme pambour riidam ɗo ne musa trop ande haalami jam restaurant ko ñamɗa toon ha artuɗa reedu ma no musa restaurant o ti min mbaɗi min servi ko ɗum ɗo carovette pala o ne waɗi carovette aɗani min carovette no watta kam somi ñaami ɗum rek en waynode kam hôpital gila gartumi noon ha joni reedam ɗum mi ronki o darta en muuso trop sah ko noon woniri ana joni kerewel o ko noon wattanma mi lawide ɗum accitima o paanimi de ha joni ha xana yero andani ɗum yero mum foti mo dartude ay komi haaltama ko e yero ko namantama waɗama commandé crevette déjà anga ñamta crevette moƴƴani ma wonnama commandé crevette pourtant yero haydara waɗandi fof no niɓɓitno seeɗa ɗum tahi min jeyani crevette o sah kadi ko crevette ɗum ɗo en poudre o ɓe mbaɗi ko ɗum waɗi noon feeñani e plat he no feewi massa nani massa de ɓayde ko reedu musan ɗo no wawi sa wulni ndiyan a waɗi hem lanɗo a yari peut être samora massa yawata samorde de ɗum doy en jaggami ɗo yontere somi ñaami hen seeɗa mum mbiɗa tampa yontere somi ñaami hen ha heewi mum kam ko laakara paami laakara billahi ande haali bone ɗi min caravette ne tampina kam trop massa peut être mi sikki tan samadde hewteta yontere de an kan waɗu ɗaɓɓu tan lekki yara soit que si ha waɗi ɗum ɗo torotar yaha to hôpital no wawi heɓa lekki joni ana andi ɗum accu ñamgol crevette wala hotugol laakara ɓuranma minde mi fijita sah hami defa ɗum ma to restaurant o famat tan ɓe gandano ɗum o modima mom mi anda ko neɗɗo mi anda ko saku gooƴi walla adama he ano kaldira mata ndara asma ko woni ana gumani min komi kangaɗo so en waala nde suudu min je vois pas de mal vraiment min ça me dérange pas bon ko ɗum tan addi probléme men e geɗe goɗɗe ɗe mbayno leydi ganduɗa limotako batte ɗe noon hande tawi ɓurti watti kam ñaaga dande chaque jour hokkam dande bon tawi majjani gorko kam wonno cisirta ɗum tan hokkam dande so ɓooyi tan waɗat koko fota wadde kadi somi salima hokkudemo dande tan wayat kono mataw kanko won importance mo jogui walla wonko wonema ko ganduɗa o ɗum hattemo hokkudemo dande kanko gañmi guila hunde ɓurtude juuɗe ɗum taw en dokkumam dande o yi d' accord c' est vrai ko mbiɗa ko ni debbo kam jeeya ñagade dande gorko saha noon rewde hen refto hokkam dadam ɗum so tawi continue noon tan gorko ne wawi wadde fippu hokkuma dande ma mais mi namdoma gueɗel gotel o mankani ma jotta haɗa miijowo mankani ambeɗe wonde ma mbeɗe daara goɗɗo ala haala mankude mi kasmi ha goppumi mi rutanta ko ɗum caggal ne siiri e siiri ɗum ko mbiɗa de mbimami tagi ɗum wooti inchallah an oto hul oto fayi te accat namnade ɗiɗo namde ayno mbarnirtumi sa namdi ɗi namdi tan mi hulat mais ɗum ne moƴƴi ha maayi simo joni après ça mami waw rentade min nene non oto hul haydara an
en tant que aɗa géré Aissata e galle o goɗɗum ko bella fof wat sa alni kala faccere galle o beddoɗa non mbiɗa noon mbima kono mi namdor tan mi anda par ce que dewgal ko weli ko hen ko heewani de kono an kam dewgal ma ne weli ona o wima noon hay hunde ɓennirtama kono hay ɗum hen jeeya eyyi ko woni nder ko nder tan nder tan foti heddade ala problème a wona ko woni nder ko accuma ɗo non an hayso ko bool mi weltima mino kon waɗa organisé sorti hen ko bañi ko sorti on jaara plage walla mi anda kaltujiɗa eyyi so tawi eɗen jaara e bébé Aissata kay mi ala hen probléme min mi ala hen probléme par ce que bébé Aissata ko ɓiyam joni mi waɗa AVC ɗo walla mi waɗa cardiaque anda komi haalantama kon ko goonga Adama wattu ndiyam e hoore ma mbatta hoore ma neɗɗo min mi tampi joni yoro ko darata kam heɗomi ko naati e nder galle oɗo henna o mbiyata ko wahande tan kala to naɗɗa tawat ɗum hen mo rokkata hoore mum kala ko Allah rokkuma ƴettat hoddiro Allah noon so jippima e dow ma a jaɓat poftoɗa poftina hoore ma poftina yimɓe ko waɗata waɗi ha gaside ala ko mbawɗen hen sa woni ɗo noon aɗa wara hoore mbaɗa hankino joni simin walike ni e danki yoro mi fuɗɗata yewtude e mum tan immo hawto fero bafangal Adama koye sal walata mbimami woto jofnu an a wona cukalel ka mawɗo killifaɗo aɗa andi ɗum ɗon werala hay baba galle goto e nder galle mum saabu yero ko foti ma waɗi ko foti ɓesgu ma waɗi soko jangde o jangdini soko jogade o joguima haɗa ni e nder galle woɗo hay entourage ma hay min e hoorem jooɗi ɗo ala fof ko waɗantama saabu Allah saabu ma mais si tout à fait normal ɗum wawa weldemo oɗo réaction il faut mo jogomo joni noon ko an ƴewde holno mbatta ha mbaɗa gérer situation hono mbatten enen ɗiɗo sa wallani kam dewgal an lancoy kono mbimami ni tan ɗum ɗo ko feere tan wonata kono mbiranumami tout le temps ni wona probléme wona duho wona sippiri wona haare wona hunde ses mbatta tan haala artire jaam e nder galle saabu tension waɗi ha gasi joni noon sa jooɗima ɗo aɗa hankino a ñamata a yarata a ɗanata aɗa wawi jamma e ñalawma suba hay kihiɗe aɗa andi a sellani jogui tension ha janda ɗo henno mbaɗa hoore ma ko antinata de min mboɗomi caggal ma kala to jecciɗa ma yiyam so tawi mi mayani